Jamɗe 17, filmaaji 30 woni wakkati winndere, ko jamɗe 2 pawi heen to Madrid, laamorde Espagne. Oumar Mamadou Sow. E toɓɓe mawɗe kabaruuji kikiiɗe ɗi to Guinée e jonnde maɓɓe huɓtodinde altineere hannde to Conakry, awokaaɓe leydi ndi ɓami pellital jokkude hare maɓɓe mbele laamu ngu ina daroo e ndeenaagu maɓɓe. Ngal ɗo pellital ina soomi woppere golle hakke jonte ɗiɗi. Ciftinen ɗum fof ko caggal diftugol gooto e maɓɓe, hono Maître Mohamed Traoré, ɗum ko ñande 20 lewru jeegoɓuru faltiindu. To leydi Mali, jeewte peewtuɗe e ɗaɓɓaande awokaaɓe daraniiɓe lanndaaji pusaaɗi ɗi altineere hannde fuɗɗi toon to suudu ñaawirdu ndu commune 1 mbo Bamako. Caggal nde ɗo ñaawoore noon nde udditi, nde yowaama, ngam noon wasgol tawtoreede daraniiɗo laamu ngu. Ko hannde batu, tawi ko gollondiral hakkunde Espagne e Afrique fuɗɗi to Madrid, leydi Espagne. Nguɗo batu ina waɗa e tawtoreede yontaaɓe jamaanu joomen pellitti 500 iwɓe e jokli winndere nde. Ma ɓe njeewtu e caɗeele jokkondiral Espagne e Afrique e rogere hitaande 2025, jaggi 2028. On calminaama, tedduɓe heɗiiɓe RFI Fulfulde, daaɗi duniyaaru. En kaali jooni e ngardiindi meɗen e nder batu maɓɓe huɓtodinngu e ñalaande hannde nde. Ɓee ɗo awokaaɓe rentuɓe e fedde toon to leydi Guinée, ɓe kolli ma ɓe njokku golle maɓɓe woppere golle ɗo e jonte ɗiɗi garooje. Ɗum noon ko caggal nde ɓe mbi laamu ngu haalana ɗum e ko laaɓi ko yowti e ndeenaagu maɓɓe. Ɗum ɗo ko caggal nde gooto e maɓɓe, Maître Mohamed Traoré, siwlino. Caggal ɗum ni kadi o lepta, ɓe mbi ko ɗum ɗoon jaɓnaaki, etee ndeen faade hannde ɓe keɓaani heen jaabawol hooreejo leydi ndi, Général Mamadi Doumbouya. Mamadou Adama Diallo ina wayno o ɓamini men haala gooto e maɓɓe, en keɗoto. Battane ko Mohamed Traoré, ancien bâtonnier jo amen, naatana ka makko, e yaltinira doole, naɓa piyoya haa daande mayde, liɓa ka buruure. Donc, min waɗno dental sugu ngal hanndewal ɗo fii e ƴettudugol pehe, fii no avocat jo daɗira e nder golle makko ɗen. Kono ka tigi tigi on, hi'aaka taw ko haƙinɗini immorde ka laamu, ko holli wondema awa haray avocat jo no waawi gollude golle makko ɗen ɗo, hara o aldaa e kulol wo, surtout kulol sugu ko heɓi Mohamed Traoré ko. Feere ko ƴetta hannde kon, ɓay no mi holliri non, ko garantisugol e sécurité amen on, daɗugol amen ngol e nder golle amen ɗen, ko ɗum wona cippiraneede. Ɓay non taskaama, tawaama on garanti ɗon heɓaaki. Donc, min haldi kadi yo min continue darnugol golle ɗen kadi fii jonte ɗiɗi min ndaara. Si jonte ɗiɗi ɗen kadi timmoyi, on tuma kadi yiitidete ndaare ko no waawete jokkeede.